Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fouta info calminama beltanama goto men foof indema yettodum to woni no wonir machallah docteur Mamadou Deme président kisal Sénégal salminama weltanama machallah aussi Ablaye Ndiaye weltanama e première partie o machallah en gara tan e deuxième partie e namde ganduɗa ummi e dennagal wonɓe Fouta info 1 e Fouta info 2 so waɗin tan en garat première question o oɗo e ganduɗa woni Muntaka Ly so waɗin tan garen joni première question makko konko Muntaka Ly. tigi Allah jarama a jarama Boubacara Baro ko noon Muntaka Ly mo Podor eɗen gandi ko jangguino o omo namdo ko fewte banggue éducation o ɗum ko namdal makko gadanal fewde docteur Mamadou Deme ene wayno tan de systéme d' éducation Sénégal holno docteur Mamadou Deme yiiri ɗum ha tenti noon e caɗele guuraɗe hen sukaɓe surtout caɗele ɗe guurata ha tenti ko fewte banggue kalasuji en eko way noon kanko docteur Mamadou Deme omo namde hol yiyande makko eko fewte banggue éducation taw ko Muntaka Ly namdimo ngal namdal ha joni ko Muntaka Ly omo namdo ko fewte banggue développement Sénégal manam ellitare Sénégal holno Mamadou Deme yiiri ɗum e hol yiyande nde yi peeje daɗɗeteɗe ha ganduɗa Sénégal ne waɗa taɓal ko fewte banggue ellitare muɗum namdal makko tataɓal koko fewte banggue systéme de santé o ene wayno tigui santé Sénégal caɗele guuraɗe hen ɗe surtout eɗen gandi diwan meɗen Fouta o caɗele ɗe guuraten eko fewte banggue systéme de santé o holno docteur Mamadou Deme yiiri ɗum ɗon hol peeje ɗe wawi addande yimɓe janggo e jaam pour tigui tigui systéme de santé Sénégal wawa yarude yeeso ha tenti noon e dongre meɗen. namde Muntaka Ly koɗe baɗɗe fayida kanje tati foof mi jaabimomaɗe programme kisal Sénégal mo pawmiɗo e nder doggol Fouta info kono noon mi ruɗota ko ɗe enen foof eɗen gandi hande caɗele gonɗe to leydi Sénégal to banggue jangguingol sukaɓe men faaɗede jangde e nder to men to guiley guure saraji mawɗe ɗe ala ko haali dow rewalti ndi saabu sa ƴeewi dow rewalti ndi ha hande duuɗe men toon duuɗe ko duuɗe gawƴi e mahaka mi yi ɗum nde jaami Ferlo mi yi ɗum nde jaami e woni guure Fouta e nder département Podor e nder région de Matam mi yi ɗum nde jaami diwan Casamance eɗen jaami diwan Sénégal oriental ha hande heewi duuɗe men toon ko duuɗe gawƴi walla ko duuɗe leɗɗe mbaɗa hitande fof so ndungu ɓenni ma ɗum firte goɗɗum watte leydi noon mi yori ne heeɓi indépendance hoore mum wawa darnude déjà duuɗe janguirɗe ha ɓiɓɓe leydi mum jangga ndin leydi ne jogui probléme to banggue avenir mum ɓamtare saabu so tawi leydi ala gandal ala jangde ala haralleɓe ala ñeñƴuɓe ndin leydi yarata yeeso ndin leydi heddata tan ko caggal kadi en jii kamɓe ardiɓe laamuji ɓe yogay ɓiɓɓe mabɓe jangata to leydi men to jangata Sénégal guri ko caggal leydi to France ga amin jiiga ɓiɓɓe ministre uji ɓiɓɓe député ji ɓiɓɓe directeur généraux ji enen jangga ga e nder collège uji enen jangga ga e nder lycée ji so mbaɗi baccalauréat men keddo ga e leydi France jangga ga amin jiiga ɓiɓɓe hilifaɓe diine nannaɓe école kono jangata Sénégal jangata ko ga e nder leyɗele Europe tono dognude ponnoɗo hedde laamu leydi darna jangde e nder leydi so tawi dogni ɓiyum leydi mum jangiri ɗum caggal leydi firti ko on goƴa jangde e nder leydi mum woƴani ɗum e ɗum ko probléme Sénégal numéro 1 deuxiéme Sénégal numéro 1 kala hen mo ɓiyum ala ga woni koye dans les cours privés ɓuuri hen hewde janggata ko dans les cours privés les cours privés ko a yoɓat yoɓana ɓiɓɓe ma jangguinoɓe toon ɓe ɓen hay greffe ngala droit wadde ko jangguinoɓe ene jooɓe tegi noon so tawi an ponnoɗo rende jangde ɓiye public beele ponda ɓiɓe leydi Sénégal foof a ɓurni ɓiye guiteɗe dardata ɓiye ɗe wona ɗen guite dardata ɓiye Sénégal najo goɗɗo te ko an henna e janguingol ko an halfina leydi ɗo ene waɗi caɗele ɓutte e caɗele mawɗe somi faami namdal ceerno Ly kadi ko huccite kamɓe lamɓe ɓe les responsables syndicaux hande dariɗi ene goyyana janguinoɓe e gonkaji mumen e gurnumeji mumen e batte alhaaliji mumen yogay mabɓe même ces responsables syndicaux
sukaɓe mabɓe ɓiɓɓe mabɓe jangata dans l'école publique jangata ko dans les écoles privées yoga e mabɓe dañɓe wawɓe ɓe nenen dogni ɗum ɗumen jangui ɗum caggal leydi alors que les enfants des pauvres de la classe miskineɓe ɓe ils sont en otage entre ces revendications corporatistes de syndicalistes et la léthargie de comportement des hommes politiques sénégalais par rapport à l'éducation kadi ko ɓuuri hen sattude heewi ces dirigeants syndicaux ɓe gonata tan des dirigeants syndicaux ji nayyi c'est aussi des responsables politiques ene gone dans des partis d'opposition ene jogui une double casquette ce qui fait que soɓe joɗima e laamu ngu eɓe kaala haala jangde sukaɓe ɓe laamu ngu yiyata en face ɗi ce sont des opposants kamɓe o arɓe ɓe syndicat ɗi ɓe jiyata ko des adversaires alors que eɓe mbawno joñde casquette aji mabɓe politique ɓe gara en tant que syndicaliste ɓe joƴi tan jangguinoɓe Sénégal goƴaji mumen to banggue jangguingol kamɓe foof ɓuuri yiɗde jangguinde kono ɓe dokku noɓe jangguiniri ha rewa lawol kamɓe syndicaliste ɗi ɓaari ko kamɓe keede avec les organisations des parents d'élèves soɓe gari ɓe ƴeewa jooɗanade ɓiɓɓe leydi Sénégal ndi e potal beeli mone kala dañano yiiri jangde ɓiɓe ha wawa hisde beele ɓiɓɓe en wawa jangguinede foti jangguinirede ni même les organisations des parents d'élèves hande ce sont des organisations ɗi gona neutres des organisations partisanes affiliées à des partis politiques ce qui fait que les revendications ko revendication ji ganduɗa ɗum ɗo ardiɓe les organisations des parents d'élèves enen doosa e nder laamu he ha ƴeewa beele ɓuɓɓe ne dande janggoye dans le cours privé walla jangga caggal leydi taw janggata hande ɓuuri wawde janggude dans les universités sénégalaises dans les lycées et collèges ko ɓiɓɓe musidɗo Sénégal naaɓe qui sont pris en otage entre une léthargie politique gouvernementale en matière d'éducation et des corporatistes masqués politiques jiɗɗi hutorade jangde e basal mumen e tampere mumen pour combattre le gouvernement qui est en place taw wona wayande jangguinoɓe ɓe taw wona wayande jangguinoɓe ɓe taw wona wayande ɓiɓɓe jangguinteɓe ɓe taw wona wayande en partenariat avec les parents d'élèves oɗo contexte so waylaka jangguinde hen ɓiɓɓe Sénégal naɓe ha dañde réussite c'est très compliqué ko wona ɗum ko kisal Sénégal ne jogui eɓɓo jangde mbiɗa sikki muntagama heeɗo eɓɓo ngo to banggue audio mo neldumi o miijoji amen ko somin gari ko waylude gonka jangguingol e nder leydi Sénégal kono ko idi ɗum ma jangguinoɓe Sénégal naɓe ɓe kalde par ce que kamɓe jangguinta ɗum wawa waɗede contre mabɓe ɓe joddoto ɓe kalde par ce que amin gandi neɗɗo foof jangguino yiiɗi ko ɓe jangguinta ɓe yo ɓuur yo mbaw wona martaba mum fardoro ɗum deko ɗon somin gari miijoji ɗi min gaddata ɗi min dandane mabɓe déjà guila min keɓani laamu à partir de 2021 2022 mamin jetto des organisations syndicales min kalda e men des organisations de parents d'élèves min kollitaɓe miijoji jangguingol gomin jiiɗi jangguine nder leydi Sénégal so tawi Allah henni min hen goo guilay nattingol ɗemɓe gendiji e jangguingol ɓiɓɓe men e nder duuɓe men beele fannu organisation jangguingol ngol en addana ɓi Sénégal naajo tuggude duɗal neniwal ngal hawa yalta université wawde haalde ɗemɗe nayyi gendiji e nder leydi Sénégal taw ittata omo jiggo ɗemgal tubankore ngal so français o so anglais o kono à part ça caggal somin gari ɗemgal français ngal nattan wonde une langue officielle o wontata ko une langue étrangère au même titre que l'anglais l'allemand l'espagnol gaddi gonkaji ɗemɗe ɓen gendiji lomto jangguingol saabu ɗemɗe ɓen de eɗe mbawi rondade dendagal gande de français wawi rondade e anglais wawi rondade de gasata ɗon e nder duuɓi joyyi kono eɓɓo ngo eɓɓe sur une période de 20 ans saabu minen jangguɓe français ɓe ndemin nanna école amen jaare duuɓi sappo e goho ndemin keɓata duuɓi nogas e nder duuɓi jeenayyi guiɗi ɗiɗi taw dendagal ko hunde fo amin kaala français ha ko ɓuuri ɓi tubak wawde haalde français minen foof hande ñeñal amen ndemin naati école hamin keeɓi diplôme aji amen timmani duuɓi nogas duuɓi sappo joyi sappo jeegom taw min mbawi huftude gueɗe kewɗe ɗemgal tuba tawde wonde e ñeñumen ndeke noon so tawi en janggi ɗemɗe men ɓurata yawde et en même temps ɗemɗe ɗe balle no keɓiri kaɓirɗe ɗe ganduɗa pour janggo kala ɓi Sénégal naji somo jangga ɗemgal makko walla ɗamga ɗemgal koddiɗo makko omo yiita hen hoore makko hono ko dañatno e ɗemɗe jenane garawanije garɗe men afamɗe gona ko men o fardoro o yiita ɗum toon kadi kala jaaɗo ha université seeɗa yalta université gandal ngal o janggi ngal o windan deftere makko yaltude université ɗemgal yuma koye ba makko o datta winɗuɓe ɗemgal tubankore walla ɗemgal koddiɗo makko nder Sénégal ngal o wela dañen ɗo haralleɓe dañen ɗo ñeñƴuɓe dañen ɗo ɗum ko denda kadi mbirɗe lycée ji ɗi e collège aji ɗi jaññe e Sénégal so tawi Allah ne haaji somin gari Fouta ene jogo université ji tati
une université scientifique, une université d'enseignement général en sciences humaines et université transfrontalière bawuɗo fodde ɓiɓɓe leyɗele goɗɗe takkiɗe Sénégal ngara janga ɗon gonal leydi Sénégal martaɓe garta ɓe yeeya jeeyde. Et kono noon ces statuts d'université qui seront des universités de développement ou bien avec des écoles professionnelles d'enseignement supérieur alay sago ɗi jaaday un réseau, un tissu industriel d'activités à la fois en agroéconomie, à la fois en hydrologie, à la fois sur les mines et à la fois sur d'autres formes d'économie bawɗi wayno weeyo ko wayno environnement ko wayno énergie solaire tawa ces unités de production ene tawe e nder diwan lycéji ɗi jangata e tawe diwan université ji ɗi tawa kala jannguɗo ɓe Fouta tuggude duɗal neniwal hawo yalta université o yaltata Fouta o liggo e Fouta ittata noon omo wawi yaltude Fouta o yaa o yirloyo ngam ɓeyditorade kono wona kay ummo Fouta o ɓeydoyo gandal so yeehi o jooɗoro toon wasa artude e dow ko raɓɓiɗi ɗi ko ɗeɗo miijoji min jogani jangde Fouta ɗum ɗo min jogani jangde ɓiɓɓe leydi Sénégal e nder dendagal wertago men sur le territoire so tawi ko fewte développement ene namdi gueɗe tati: l'accentuation de la décentralisation, l'accroissement de l'autonomie des collectivités territoriales, une nouvelle distribution spatiale de l'organisation du pouvoir au niveau du Sénégal, le désenclavement des régions du Sénégal les unes par rapport aux autres a faami taw diwan fof ɗe feɗɗitono goɗɗon ene wona goɗɗon jeere. Les outils de communication du Sénégal, publics et privés, mbadde des contrats de communication et ɓangingol e jayde beele kala diwan ene anda ko woni auto diwan taw so diwan o sohli wona yaaden liggoy caggal leyɗel taw ɗon ko ƴeewete ko nane nder leydi Sénégal wuɗɗo koɓe ganda. Cette complémentarité hakkude diwanuji waɗana en jeere, waɗa créer des infrastructures de mobilité territoriale et des infrastructures de base en matière de santé, en matière d'éducation, en matière de formation, en matière de sécurité et en matière de prévention et en matière donc de ndenkaji ɗi ganduɗa sur la gestion des métiers de l'urgence. ɗum ɗo so ala e leydi développement alta ɗo ɗum ɗo fof noon yaaday un programme d'aménagement du territoire bawɗo hollirde dans le temps et de manière planifiée holko foti waɗede ɗo holko fota waɗede ɗo holno ɗo waɗirte ɗo et à partir de ce moment kala diwan wona complémentaire avec un autre diwan. taw ɓi Fuutanke o so yeehi Tambacounda o janggi toon o tawat toon ko hono makko en on wawi haalde ɗenɗo on diwan so janggi o luttata toon o yewetake fof. So ɓi Casamance najo ari Fouta tawa ɗon ɗen ɗemɗe gonɗe Casamance ene jangge Fouta jangga ɗum toon wawa ɗum toon so hooti kadi hoore Fouta jogo sunan hodde walla hay so heddima Sénégal o yewetake. ɗum ɗo ene moƴƴi dans l'organisation et la gestion des ressources humaines de la plus haute administration à l'administration territoriale d'État locale ha wawa humtude dendagal des programmes de planification territoriale du développement jowitiɗe et les ressources propres et kala diwan. En matière de santé mi jaabima ɗum e nder audio am o, les infrastructures sanitaires de base au Sénégal sont lamentables. hanki en nani président Macky Sall wi omo waɗa inauguré centre de santé Agnam so yeehi omo waɗa toon des appareils de dialyse. Mais Matam c'est Agnam naɓe tant mieux pour eux, Allah ne wawnimi ɗum kono kay nayi jardi la seeƴi ɗo so tawi les deux principaux hôpitaux de la région de Matam, l'hôpital régional de Matam Ilmadal Wourossogui ngala scanner ngala dialyse ɓe ittama toon farnama Agnam gonga ummade fo hande kanel faya Agnam waɗoy toon dialyse mum ɓuuri umma ɗon faya Touba walla Dakar waɗoɗo dialyse mum. ko ɗum ɗo fof kadi ene yaadi les moyens les coûts holko ɗum jarata est ce que yimɓe ne jogani ɗum kattanɗe wawti on organisation hanki en nanani ɗum e konngol président de la République. Donc alay sago dans les régions périphériques waɗane donc un tissu médical entre des grands hôpitaux de première et troisième génération, waɗe des centres intermédiaires, des centres de santé, waɗe des postes de santé, waɗe un réseau mo ganduɗa un cadastrage médical sur l'ensemble de on diwan tawa kala mo sellani ene wawa dogganɗo ɗon safaro avec un système d'accompagnement en matière de sécurité sociale, en matière d'assurance maladie et en matière de mutuelle de santé. ɗum ene namdi une organisation économique haalde ɗum heƴata ɗo ko ɗum kam c'est prévu dans le cadre du programme de Kissal Sénégal en lien avec les diasporas sénégalaises hande dariɓe ene jiiɗi waɗande diwnuji men ɗin programme uji. tigi Allah jarama a jarama Boubacar Baro ko noon jettirten Aliou Ba o wi o jeeya ko toon to Boyinayi taw o jooɗi ko toon to Tamba. namdal ngal o jogui fewde e docteur Mamadou Deme ko wiidemo wonde kay janggo e jaam so tawi woni docteur Mamadou Deme laamima leydi ndi
ene wayno tan dey discours surtout tan en ƴeewi hanki jamma ene wayno président waɗi discours mum koko fewte banggue français gayni fayi paale ene wayno waɗi toon conférence de presse tawi koye ɗemgal wolof pulaar o janggo e jaam hol peeje ɗe docteur Mamadou Déme addatta en so tawi woni Allah waɗi ardima leydi Sénégal hol peeje ɗe waɗata ha ɗum tigui wawa change pulaar walla ɗemɗe gendiji ɗe mbawa yitade koye mumen e discours mo ganduɗa président mo waɗata ha tenti kadi e télévision walla radio taw mbiyen gendide leydi Sénégal ndi ene wayno tigui ɗemɗe gendiji ɗe mbawa yitade hen koye mumen hano hannirta ni ko namdal ummorade e Aliou Ba to boyinaji jooɗi Tamba fewde e docteur Mamadou Déme. Docteur Mamadou Déme janggo so ari woni président de la république ene huccite ɓiɓɓe leydi Sénégal foof Allah no wawi tawi omo limi ene wonoɓe ɗum nde wanno wonnoɓe ɗum ɓe Allah ne andi ɓe wonɓe ɗum joni ɓe Allah ne andi ɗumen ko Allah sumini ɗumen guila e law fati ha yontumen ara yalti feññini ɗumen waɗi ɗumen ɓerɗe yimɓe he jogorɓe wonde ɗum ɓe e nder leydi Sénégal Allah ene andi to ɓe goni kono nene muɓɓiɓe ha yonta mabɓe heeda ɓe jogorɓe wonde jibinaka taw e jogor laamu leydi Sénégal Allah ne andi ɓen kadi ma Allah adduɓe kadi moftaɓe ha yonta mabɓe yetto nde wonno aduna o haɗani hande tan e hanki e janggo so Allah addi en tawi Allah ne limi ene ɓen eɗen ñaagui ɗum Allah tawno wonde ɓuural men ɓuural leydi Sénégal foof tawi kala ɓi Sénégal naajo nimsitirta ko ala dirno en ɗemɗe ɗe mbawmi haalde ɗe kanje foof koɗe kutortoɗe somi darima ɗo huccite ɓiɓɓe Sénégal naaɓe mi haalan pulaar o mi haalan wolof o hadam dorade mboɗo waɗa adresse à la nation ɓaari eɗen jetti Allah dendagal ɗemɗe gendeji leydi Sénégal mboɗo wawi windude ɗe e bindol ɗemɗe gendeji leydi Sénégal tawi ala ɗo caggumi hen ko jogormi haalde ko fofoof mi windan ɗum e ɗemɗe gendiji ɓurɗe wawde haalide e leydi men somi wendiɗe mi waɗa enregistrement somi waɗi enregistrement journaliste uji bawɗi haalde gal ɗemgal caggal nde mbaɗmi enregistrement ɓe tawete somi gayni ɓe namdomi e ngal ɗemgal goƴaji ɓiɓɓe diwan walla leydi ndi mi jaaboɓe e ɗemgal mabɓe somi ala mi ƴeewa nantinowo takkoyam somi haale ɗemgal pulaar walla mi haale wolof on less on nantino ɗum dow hono no Faray so o fuɗɗi ɗo wiide nantiniri ɗum Macky Sall hankkini omo haala less wolof kono noon France o nantine bowal ɗum mi haala ɗum e ɗemgal pulaar nantine wolof walla nantine soninkore walla nantine joola ɗe mi nanata ɗe ko noon watte moni kala e espace public radio télévisuel hay sinno fof o yaltani e lawol gotol e nder on jamma walla ha janggo mum saaha foof wooda ko yaltina beele leñol gongol nder Sénégal jungal ngal ɗemgal ne heeɗo ɗum hay ɗemgal gotal yaɓɓetake e saaha mo Allah hokki halfinimi nder leydi Sénégal ɗemɗe tokose ɗe ɗe ganduɗa ɓuuri wonde tan koye diwan ko wayno ɗemgal balante walla mankagne walla basari walla jakankoɓe walla hasonkoɓe les chaînes de télévision régionale gonɗi Tambacounda jogorɗi wondi Matam jogorɗi wondi Casamance e kala diwan Sénégal les télévisions régionales par ce que mamin mbaɗa encouragé des télévisions régionales mamin mbaɗa encouragé des télévisions communautaires ko wayno des communes walla des départements ndenda jogo une chaîne de département dans le cadre d'une intercommunalité de territoire mais ɗin chaîne uji mbaɗa relayer au niveau local ɗemɗe ɗe ganduɗa gona ɗemɗo dow rewe e nder leydi men beele gotal hen foof yimɓe mum e nder leydi Sénégal ene heeɗo ko haalte koye ɗemgal mum beele ene wawa wadde participer au débat citoyen de la démocratie participative et de proximité so Allah addi min ko ni te wayata bagge goɗɗo so wona ni so ɗum yawti so tawi mi waɗi discours mi huccite leydi ndi mi naami haali ɗumen moni hen foof ko wayno discours julde taske walla julde korka walla mawlud walla hoore hitande koto hen foof mami duwana ɗum e ɗemgal mum ha ɓiɓɓe leydi ndi foof jiito e am ganda ko moni kala foof en gonanmi ɗo wona leñol gotol kono no mbirumi nani ni mi ƴettata pulaar o mboɗo fawi leƴƴi keddiɗi ɗi kono mi famɗinirta pulaar o gam weltinde leƴƴi keddiɗi ɗi ɗum aduna firtoto waɗan ɗum ndeke noon les radios communautaires les radios locales les radios privées les télévisions privées et les chaînes publiques à travers leur dimension régionale
e local maɗi gonde relais important saabu somi ari to banggue wadde ɗoftude jaydiyankoɓe ha mbawa wadde golle mumen e liggueyaji mumen ala saago min jooɗo min ƴeewa caɗele mabɓe e gonkaji mabɓe taw wonade truc de partisan politique hanki e hecci hanki mi nani ARTP ene yiiɗi sokde télévision Sen TV walla Walfadjiri mais ɗum ɗo ɓooyi wona joni ɗinon seenuji ne gowi wadde ko weli ɗumen joɓatade taxe so memaman keddode luuka pour les hommes politiques wonno ko koreji maɓɓe au niveau de Dakar mbaɗa des pression nde way sernaɓe ɓe jaafe ɓe joɓata tawi noon foti wade ala ɗum min kaldan gonga so tawi ɓe jiiɗi hebde les subventions de la presse ɓe joɓan les taxes liées à la télédiffusion et à la retransmission so ɓe joɓata ɗum ɓe keɓata les moyens de l'état par ce que ce sont les moyens du contribuable sénégalais so tawi noon eɓe mbaɗa hebde on diversité les radios et les télévisions sénégalaises privées comme publiques ena ƴetti leƴƴi Sénégal foof ene ponni ɗumen e ayawuji men leñol ene foti hokka gueɗal mum l'état ma waɗɓe soutenir de la manière la plus approfondie beele ɓe mbawa wadde jouer leur rôle d'éducation à la citoyenneté le rôle de participation à la démocratie beele ɓe mballa kala ɓi sénégalais ɗo wawi wonde ɗo wawi darade e ɗo wawi hoɗirde nder leydi Sénégal wawde addude miijo mum participation mum e gonan leydi meɗen e ɓamtare mum e yajande mum yesso Allah jarama a jarama Boubacara Baro on mo ganduɗa ko Ousmane Deme tawi o jeeya ko toon to Baroɓe Jekel joɗiɗo hannde toon to Maroc omo namdo docteur Mamadou Deme ko fewte banggue immigration clandestine eɗen gandi hikka 2020 walla mbiyen hitande yawtude ɗo nde 2020 sukaɓe heeɓe keddima e maaje ɗe tawi tigui tigui yinno ko yaade toon to leyɗele Europe ha tente Espagne tigui tigui holno docteur Mamadou Deme yiiri ɗum e hol peeje batteɗe ha ganduɗa sukaɓe ɓe ɓe mbawa heddade e leydi ɗi tawi tigui eɓe mbawa dañde koɓe yiiɗi ko e nder leyɗele ɗe surtout leydi meɗen Sénégal ha tenti e Fouta meɗen o o jarama Ousmane Deme mo Baroɓe Jekel on ko tanum Alpha Ousmane Sow Deme mi salminima kadi ko famille ko bandiraɗo hay sinno min gandodira amin jeyɗa e suudu woturu galle ko haali ko haala jamanu hande o kadi guila a wolan ko noon toon wano e dumunnaji ɓenniɗɗi mi waɗi jewte garvanije baɗɗe fayida ko fewte immigration clandestine o mi waɗi ɗum émission radio jiggo Tabsirou mi waɗi ɗum e dente goɗɗe ɗe ganduɗa eɗe namdomiɗen namde gam holo hen miijo janen ko yiide fof komi ɗanni ɗum komi ɗanniyanke mboɗo andi musibaji gonɗi hen kadi ko kewi joni ko ene holle mais guila dawa dawi ko noon guila les années 70 ko noon meeɗi wade heddi ko nden réseaux sociaux ala télévision ala radio ala waɗano hay goto hande noon les enjeux immigration clandestine o surtout ko ummi e leyɗele goɗɗe ko moyen orient tuggude nde Syrie fuusi ha Irak fuusi kadi ummi leyɗele Afghanistan e Asie ko ɓeɗo goni les enjeux fondamentaux de l'immigration clandestine enen africaine ɓe ken seeɗa e nder hen kono ɗum fo de wade noon firti ko leyɗele men galana ɓiɓɓe mumen kene joƴƴina ɗumen kene foftide ɗumen kene hokka ɗumen gartameje yakareje mbawata yaadede ene mawi e gueeƴi sa jabini noon ɓiye a wawa hokkudemo ko woni fodde makko e nder ɓesgu ma e nder galle ma joni joni o fusa o yaaha o dartoe ko ala saabu so tawi a fini subaka e wuuro a yi guiƴe ɓi bamma yeehi accima ɗon nde wonata duuɓi ɗi duuɓi tati arti ene waɗa ka wawa wadde ene defa belli ndi ala galle ma aɗa yaha galle mum aɗa tenkoya sono poɗodiri debbo totte saabu ko joguiɗo an ka basɗo mais ko ɓerde ma nde sali ko fof guilguma ngu dillinte jinnam maɓe jiiɗa guiƴi ɓe dadma jiɗɗa wade kono wayni beele ande galle ma ne ñaame belɗi beele sa dartimo jiɗɗa ɗo hokke par ce que so tawi ka basɗo a heɓata mo jiɗɗa a hokkatake mo jiɗɗa dokketeɗa komo mbawɗa dañde mo kandinɗa kono kay wona mo jiɗɗa o walla mo kandinɗa hoorema mais ɗum ɗo ne ƴeggina ɓerde goɗko yaha yiiloyo dañde avec tous les risques qu'il y a so tawi noon leydi ala une politique de publique de l'immigration wawde jogade aroɓe leydi mum wawde jogade yaltoɓe leydi mum ne jaaha rendina ɗo goomum miijino ɗum ƴeewa ɗum ɗo holɗo oɗo yerodira dans le cadre du solde démographique de l'immigration holno wallirte ha ɓiɓɓe sénégal naɓe daña gonkaji mbawa jooɗade beele so tawi ɓe jooɗima eɓe daña gartameje e leydi he ɓe jiita hen koye mabɓe so leydi ala ɗum heewi ni ko pusde walla wemnude ɗaccude yaaha beele janggo oto ɗum hewde leydi he waɗa des explosions populaires kede dillira laamu haɗum laamade leydi haɗum deeji ɗanngal ngal ene jeeya ko hutora depuis Senghor faade hannde kene deeñe leydi ndi wonno kamɓe ɗanniɓe soɓe jeehi
wullitoɓe luukoɓe nattan hewde leydi he kadi soɓe jeehi ɓe dañi ɓe gartirta koye leydi he ɓeɓe lukantinoɓe ɓeɓe ballandiru ha luukoɓe galleji fof ɗon luggi ɗi so tawi ɓiɓɓe men caggal leydi so dokkama neldama manda ala fendima ene jogui ko ñaami ene jogui ɗo mbaali ene jogui ko cafri jawata wadde ino révolte populaire ɗum ɗo ene addana laaɓɗo ɗanade ɗum waɗi implicitement discrètement ces migrations sont poussées et donc les gouvernements ne maîtrisent pas les voies et les stratégies et les filières de l'immigration no yarete a faami kono kay koɓe darata mbiya ni ko wona gongo ko avantage mabɓe par ce que ɓe galana sukaɓe peeje ko sukaɓe jahata ko ene walla ɓe deeje kadi nde wonno kamɓe ɓiɓɓe mabɓe ɓe ɓen ngala probléme to banggue ɗatgal so jeehi jara kene janggo so garti doke ligguey ɓi miskino so ummima sénégal ari ɗo ne jangga ɓi lamɗo so ari ɗo ne jangga bamum ne jogui ɗo appartement e france ene waɗana fofof ene hokka ɓurti ɓi miskino o hokkaka soɓe kowti sénégal ɓe dutto ko ɓi lamɗo o hokkete ligguey kanko ɓi miskino o jooɗo duuɓi tan duuɓi nayyi o janggani o liggaki hawɗeɓe yejjide ko jangguno ko mais ɗum addanta suko jooɗade leydi ɗum mais nous on est conscient de ça kadi amin jogui avantage ko min ɗanniɓe amin guuri ɗen caɗele amin jeeyi ɗen caɗele amin jiiɗe ɗo ɗe gardata ɗo e ko dendagal probléme aji gonɗin amin jiiya kadi Allah walli en ken expert reconnu de manière internationale sur ces questions migratoires je suis un consultant expert sur les migrations internationales ɓe ganduɗa même dans le réseau européen wiyete le réseau mieux on ɓe waɗi réunir les experts sur les migrations internationales au niveau du Sénégal au niveau du monde donc fewjonoɓe Europe holno wallirte gonga mboɗo famɗi toon doole nde wonno jiiɗe joguimi toon ɗe no jiiɗimi waɗi règle de banggue la gestion des flux migratoires nde wonno mboɗo andi kamɓe aroɓe ɓe koɓe nafata Europe ko Europe haalata koɓe jogani Europe haalata e banggueji foof ɗi Europe to banggue déjà ari koɓe clandestin en eɓe liggo dans des filières économiques ɓe ganduɗa ɓe mbattaki déclaré ɓe ligganire no makkiɗo ligganirte ni tawi so tawi ɓe garani leydi he ces filières économiques là ko wayno l' agriculture ko wayno le tourisme ko wayno le bâtiment ko wayno l'hôtellerie ko wayno la restauration e ko wayno la confection ɓeɗo jogui ɗumen ko les clandestins ɓe ngala kayitaji ɓe joɓete koko waji ɓe jiiɗi yobdeɓe kamɓe ɓe gari ko ƴewde dañji ɓe garani wadde révolte ɓe ƴeewa droit ji donc ça arrange le système économique français ɗum ko goho gueɗel ɗimel gueɗe soɓe gari ɓe garata koɓe sukaɓe koɓe force walli rewɓe worɓe soɓe gari eɓe mbawi heddade leydi he kala ko ɓuuri nde wawi dañde ɗo ɓe ñamata e leydi he ko hortat leyɗe ɗon ɓe koko seeɗa donc il participe à l'irrigation de l'économie européenne ɗum kadi hay goto haalta ɗum le troisième volet c'est que ɓe balla Europe dans l'équilibre démographique dans le code du solde migratoire démographique soɓe gari koɓe sukaɓe ɓe jibinan hewɓe ɓeɗe desa ɗo walla so desani ɗo so dañi kayitaji gadda rewɓe men jibina ɗo ɓiɓɓe keddo ɗo ça participe au rééquilibrage du trou démographique dont sont victimes les populations européennes ɗe ganduɗa hande nayeɓe ɓuuri hewde sukaɓe par ce que leydi so tawi nayeɓe ɗum ɓuuri hewde sukaɓe leydi ndi mayat yarata ko caggal so sukaɓe ɓuuri hewde leydi ndi yaara yeeso woni leyɗele men ɗe donc noon pour faire face à l'adversité garowo janggo hakkude men Afrique où le solde démographique est particulièrement exponentiel a faami de donc leyɗele Europe ɗe hay sinno ɓe mbiya immigration arata lesse o e mbaɗa encouragé min mi liggui préfecture j'ai vu mo yino waɗirte woni préfecture duuɓi sappo joyyi mboɗo yino waɗirte no yimɓe dokkirte des régularisations avec des consignes oto haale ortini mais les politiciens ɓe mbaɗa ɗum gérer de manière électorale pour wawde heddade e laamuji mabɓe ɗo leydi Europe ɓarnel ɗum ɗo noon ɓaari leyɗele Europe ene jogui ɗiɗo enjeu ji lamɓe men ɓe ene jogui enjeu ji wawde deeje e nder laamuji men oto sukaɓe piddit ɗumen dans des manifestations dans des explosions on encourage de manière implicite jagol ɓeɗo sukaɓe nde wonno ɓe galanaka solution ɓe galanaka e batte ɓe janggani ko ɓiɓɓe miskine ɓe janggi toon ɓiɓɓe lamɓe janggoɓe caggal leydi ɓe so gari ɓiɓɓe DG ji ɗi ɓiɓɓe ministre uji ɗi ɓiɓɓe député ji ɗi ɓiɓɓe haut centre uji ɗi ɓiɓɓe hilifaɓe diine ɓe so ɓen gari ko ɓen dokkete liggueya ɓiɓɓe miskine ɓe jooɗoto enen ndewa yimɓe ene jeelore ñaago walla gona des cavaliers politiques dans les partis politiques enen dogara un dirigeant politique ene popadori mum pour janggo so on dirigeant politique wawi lamade beele foɗere ɓe nandira ɓe mais ɗum ɗo wona solution nder leydi kisal Sénégal ne jogui hen miijoji baɗɗi fayida kono ɗe jowiti koye jangde nde janggingol nder leydi men sukaɓe men hakkude jangge duuɗe jangguinirteɗe ɗe e le milieu de l' entreprise poɗɗe waɗede e saraji duuɗe jangguinirɗe ɗe beele so sukaɓeɓe janggi gayni jalti e dañi automatiquement liggaji ɗo liggi taw wona widane rewa e bras long ko ɓi kaari walla ko ɓi kawam walla oɗo on politique wallimi etc walla ƴeew on politique ƴeewo on clientélisme économique eyyi min jarani on fannu so Allah jaaɓi amin jogui miijo kadi min kusoro expérience momin jogui e migration o min kusoro expertise momin jogui e migration
beele ena wawa addede beele diaspora enen hande wonɓe diaspora ɓe sen belama eɗen tawi en mbaɗama organisé eɗen mbawi wallude ɓiɓɓe men ha mbaɗen toon créer des richesses locales taw ko jawɗele men diaspora gonɗe ga ɗe ɗi laamuji tubakoɓe kutorto gam wawde ɓeydade halfude leyɗele men gonɗe hakkude guure men ɗe ballen ha guure men dandure mbaɗon toon créer des richesses économiques et sociales on exploite nos ressources foncières taw ko diaspora o hoorimo addi kalisi mum taw wona sénégal no ñamloyo à partir de ce moment là eɗen mbawi waddude laamu men eɗen mbawi waddude ɓesguji men ha sukaɓe men jooɗo taw ma yaade nder ndewa gueƴu jeeɗaɗe no jooɗo. Allah jarama a jarama docteur Mamadou Déme namdal cakkitingal ngal keɓɗen less ko Boubacara Baro jooɗi toon to Sébikotane omo namdo ɓaade kay woni ko docteur Mamadou Déme ko un conseiller kadi ko kanko joɗini toon ɗanniyankoɓe ɓe hol caɗele oɗo saaha ɓurɗe wuurede toon kadi tigui tigui mbete ɓe jiiti koye mabɓe e darde ma toon to un conseiller ɗum ko namdal Boubacara Baro fewde e ma an docteur Mamadou Déme. nde président Macky Sall nomimi haut conseiller des collectivités territoriales on saaha won yimɓe haut conseiller cikkuno o hokkirimi ɗum ko wondemi ko membre de la coalition Macky 2012 ko gonga o hutorima ɗum saabu nde coalition Macky 2012 yawi ko hokki ɗum ko o wi ɗum ko mais Mamadou Déme koye moon jeeya koye membre fondateur coalition Macky 2012 donc ɓen deƴƴi nde yimɓe kaali bi mais diaspora ala hay goto o wi si Mamadou Déme koye diaspora jeeya donc o hutorimaɓe ɗeɗo gueɗe ɗiɗi pour wawde ɓenninde un certain nombre de nominations mi hollama komin joɗini diaspora o toon kadi ne jaami toon nde hay somi wiyano ko noon ko diaspora o joɗantomi toon saabu kala ko gonmi kala ko dañmi kala ko mbawmi kala ko tabitinimi ko Allah e nelaɗe mum e diaspora o somi woni ko gonmi ko diaspora o somi hulama somi hersama somi teɗanama ko diaspora o ndeke noon so tawi Allah waɗi kami nokku ko diaspora o guiɗotomi haalande wonno mbaɗa andi somi haaldi diaspora o komi kaloɓe haala e guure mumen to jeeya diaspora o wawa famede gaga to ɓe jeeyaka to addaka woni les collectivités territoriales ɗeɓe ummi e guure mabɓe ɗeɓe gummi ɗum waɗi mboɗa haala fofof mboɗa haalano diaspora o mboɗa haalano diwnuji men tengti e dowro walde ndi guila Allah addimi haut conseil mboɗo dari darde yo diaspora o yiye holko woni rôle makko e fodde makko e gueɗal makko ene jogui miijoji ɗimin joguino ɗimin ko nokkuno président Macky Sall gam wattude diaspora o une 15e région wattude diaspora o une circonscription électorale ɗum woni hande diaspora o ne jogui 12 députés de sénégalais de l'extérieur ene jogui un haut conseiller des collectivités territoriales ene jogui mabɓe gon jeeɗiɗo conseiller économique sociaux et environnementaux heddi ko est ce que minen wonɓe ɗo ɓe est ce que goto e men foof ene jogui rôle mum e yiitide diaspora o e hoore mum beele ene puusana diaspora o beele gon kañum ne mbawa dejje ala fois to woni to eto leydi men to e ɓesguji mumen est ce que goto e men foof ene jogui conscience mission mum mo totta o gam ko diaspora o jeeyi sababu ha wawi wonde ɗo woni ɗo beele ne itana diaspora o gueɗal e nder mission mo jogui o ɗo de ko haala mawko ɗo ko haala mawko kadi daranade diaspora o ko daranade diaspora o ɗo wuuri ɗo e goƴaji mumen e gonkaji mumen caggal leydi kadi tengti e goƴaji caggal to saabu diaspora o wonen yaaduɓe galleji mumen nder Sénégal nder ladde ga alay saago ɓiɓɓe ɓen diaspora o mbaɗe feere gandine ko Sénégal naɓe oto ɓe majjude soɓe majji ko basal leydi ndi ko basal famille ji ɗi kono kadi won ɗanniɓe galleji mumen nene Fouta hol jonɗa diaspora ɗanni ɗumo galleji mumen jaadi Afrique ɓe holno ɓen wo heddiɓe toon ɓe holno ɓen dusirte ɗoftirte ha ɓe mbawa jokkodirde e galleji mabɓe to banggue safaruji mabɓe to banggue jangde ɓiɓɓe mabɓe to banggue activité sociale to banggue balle ɗe ganduɗa eɗen goni ga e Europe ɓaari kamɓe jinnaɓe wonɓe ga eɓe gonde e galleji e jinnaɓe wonɓe ɓe galda e galleji kamɓe ndendi cotisation sociale kamɓe poti cotisation sociale moni hen kala honne fodde famille mum wawata heɓirade guila e allocation familial hay goɗɗume ɗum ko haare amen guila e dawalam guila min gonani haut conseiller ji haare ɓurde tengtinde ko ñanden tan nde Covid so waɗi nde président Macky Sall wi min mayiɗo caggal leydi artirtaki ɓe mino e tokaram Mamadou Abdoulaye Déme mo Dungur Alpha Sénégal naɓe fof jii hen darde amen ko député suppléant omo wawno wiide ɓaade komi suppléant yomi deƴƴi beele janggo somo ponnomi lomtarage o yi beele mboɗo lomto walla hay somi lomtaki ngolɗo janggo so candidat ji goɗɗi ne mbaɗe beele mboɗo waɗe ɓaarimi deƴƴi ne himɓe kono ƴewani ɗum o ƴeewi ko fodde wonde waɗede nde o ƴeewi koko foti haalede ko o ƴeewi ko diaspora o ƴeewi ko fayida makko
dendagal ko Macky Sall ko laami ko ebo Macky Sall lamminno e hokki ɗum gueɗal e nder laamu mum kulluhum ha waɗi feggere min goto dari mboɗo wiya ko président Macky Sall ko waɗi ko wona lawol wona gonga pourquoi mayɓe Sénégal naɓe gartirtaki sinno ko sernaɓe mayno ga gartirte saabu min won ko min jii waɗa taw hadde ne waɗa e nder Covid 10 kono wonno hawri koye sernaɓe gartiroya gadda nder Sénégal wiya heddiɓe to gar kono sernaɓe gartira mara les tous les citoyens potani leydi kadi amin gandi so tawi mayɓe wonɓe ga ɓe gartiraka ene jogui koyeram walla indam bondago bawgo wonde e gouvernance Macky Sall amin jiiɗi président Macky Sall min jiiɗa kene to addanmo laamu makko tas min daari min kaaɓe makko beele ɗum no wasa wadde hay battane fof arte amen yimɓe batti nawtede ɗum ko haare amen nde forage uji Fouta mbiyane meme SDE ne totte ko minen daari min mbiya hay loppete min ngala hen min jinggani Foutankoɓe min kaldi ɗumen nde wata haaɓe kapto oto fof heɓtede saabu kamɓe mbaɗi forage uji ɗi walla hay sino laamu asi forage o tuyoji ɗi robinet ji ɗi ko kamɓe mbaɗani koye mabɓe wona laamu waɗi ndeke noon soɓe mbawi wadde organisation koye mbawi jogade ɗum pourquoi laamu janggo no wiyen hefte ɗum hokka société goɗɗo yo jogonoɓe saabu kalis keɓeteɗo hen o saabu on société ittama Dakar le beau frère du président hokki Suez ɓeega ɓelsi ene ƴewta mbatta beele dañen gurdi beele huuɗen deƴƴe ɓe kusoro Foutankoɓe kaɗa kalor kañumen jeeya organisation ɗumen min ndendi e Foutankoɓe min kaɗa ha ɗum natti heddi ko wonko min mbino Foutankoɓe ɓaade président andaniɓe famaniɓe yoɓe mbat organisation ɓe mbaɗa proposé président de la république peeje ɗe ganduɗa ɗum ɗo forage uji Fouti ene mbawi joguede ɗi mbaɗa battane taw wona no caɗele ɗeɗe jogui hande ɗi kono Foutankoɓe ne metti liggodade ha to on fannu wona noon tan wonno kalis to heewi dole e nder gollam au niveau du haut conseil des collectivités territoriales oɗo ndeɗo hitande 2020 kayre foof e hewde caɗele min mbaɗi 3 sessions plénière au mois de février mars au mois de septembre octobre et au mois de novembre décembre lawol wanno ko min mbaɗ nayyi kono Covid 10 o haɗi min wawde rendude on a été même obligé min mbaɗa des visioconférence kono ɗiɗo session ngaji tati session gadano hen feccere yowiti tan koye gueɗe diaspora to banggue équité territoriale et aménagement du territoire holno leydi Sénégal yiccinirte beele diwni Sénégal fof no pota e soɗi foti holno ɗi fondirte quels sont les outils ko leydi ɗi jogui beele diwniji ɗi mbawa fondede min nanni hen diaspora o ha yiya hen rôle mum e fodde mum e darde mum min mbaɗi avis ji laaɓɗi cer min noddi président de la république e nder session plénière deuxième session septembre octobre o min mbiya ko finance et fiscalité des collectivités territoriales innovant kesam kesi bawde addande no collectivité no mairie eno département eno commune gartameje caggal ko laamu ngu wawi hokkudeɓe holno gartameje goɗɗe faggudu bawde waɗede mobilisé beele dewruji min ɗe ɓamto taw pawake e laamu tan haare amen min mbaɗi forcé haare amen hande la diaspora a été placée au cœur des décisions pour janggo so on programme umminima goomuji diaspora gonɗi caggal leydi ene mbawa jodade laamu Sénégal pewjida holno no collectivité jogorte e holno no les conseils municipaux et les conseils départementaux ha sinno kamɓe yimɓeɓe koɓe ɗani ɓe goni caggal leydi holno ɓe mbaɗirta participer à l'animation et à la gestion des collectivités territoriales beele ɗo ɓe goni ɗo ɓe mbawa raddande e riwande dendagal ɗo ɓe jeeya gueɗe ɓamtare bawɗe artude mum taw koye en participation et collaboration avec laamu troisième session c'est la coopération décentralisée et les diaspora wande wonno kala ko ronda ga to banggue coopération décentralisée so diaspora o ala fawani hen junggo mum fawani hen miijoji mum fawani hen bawal mum hay wuuro woto heɓata ballal international jofrigal coopération décentralisée ɗon saaha kadi le rôle de la diaspora a été reconnu donc il y a eu plus de des dizaines d'avis très positifs ƴettuɗe diaspora o ene battiɗe e nder ko goƴaji gouvernement leydi Sénégal ha diaspora o yiye no hoori mum beele janggo laamu ngu ne wawi liggodire diaspora dow dans le cadre du respect et de la confiance ko fonno foddam ko to banggue défense diaspora ha yiye ha heftidene mbawko mum e golle mum e darde mum min mbaɗi so tawi diaspora o memama min daran min jinggana diaspora o ha ko mema ko iwa so wonko manquira min jalal mi ɗum ñande suko debbo goto fiya consulat Sénégal ko min yiɗi haalde min jani hen ha waji ɓe itta ɗo e ɗum ɗo woni rôle am ɗum ɗo woni rôle am kadi somi wawi wadde ɓuuri ɗum en waɗat nde wonno kamɓe diaspora o eɓe kandi hen machallah docteur Mamadou Deme caggal no gasɗen première partie o
jaaduɗen hen ko Abdoullahi Ndiaye, deuxième partie o jaaduɗen hen ko Boubacar Baro. Donc mbaɗa woppito konngol ngol Abdoullahi Ndiaye konkoye docteur Mamadou Dem, président parti Kisal Sénégal. A jarama Abdoulaye Ndiaye, a jarama dendagal Fouta fof en jarama. Allah jarama, a jarama docteur Mamadou Dem. Emin jafnuma no fewi nde tawno ko weeli yonata min jiiɗa kontinde ma kono tan nde tawno tawmo dokkunoɗa amen o yawti ko ɓooyi ha fawi waktu kono tan min mbima Allah jarama kadi e jafnadema e ɗum ɗon ko wona ɗum ko Fouta Info kala yettima nde tawno tigui kala gonɗo ɗo hande heeɓi weltare kadi heeɓi kadi ko heewi ko ganduɗa ko humpano tigui e nder Sénégal ko heewi ko ganduɗa ko ene fonno ɗum andude hande andi ɗum ɗo e sababude ma an docteur Mamadou Dem. Ɗum noon Allah jarama e jarama min beltanimama no fewi ko wona ɗum ko wiide tan docteur Mamadou Dem hol konnguɗi ma cakkitiɗi fewde Fouta Info tawi tigui min ponno namdade min namdaki taw aɗa foti arde hen. Ɗum noon so tawi waɗi tan min dokkuma konngol cakkitingol fewde e bandiraɓe Fouta Info haade ma waynade. Ɗum noon Allah jarama docteur Mamadou Dem. Abdoulaye Ndiaye mi salminima on daara jamma won namdal jinnomi namdede ko fewte jayndiyankagu rewɗe place gueɗe jayndiyankoje jayndiyanirteɗe no potata heɓirde poddeli mumen nder leydi Sénégal moni kala e ɗemgal mum ko wayno yeru hono Fouta Info wonirta salndu titonde tintinore habaruji tawi wona ɓiɓɓe fuutankoɓe tan tawi wona dingre fulɓe tan tawi kala ɗo woni e nder leydi Sénégal kala ɓi Sénégal naji ɗo woni ene wawi yitade hooruma Fouta Info holno wallirte ha daña on programme ha daña ɗum saldu ha daña ngal ɗoftal holno dañiɗen titede déjà hakkude mum e leydi Sénégal poddeli mum golli toon holno wallirte ha heɓi ɗin poddeli saabu y a les subventions de la presse écrite. Ha sinno hande vous êtes dans les réseaux sociaux vous méritez des subventions. Donc noon à partir de ce moment là eɗen fonno yewtude ɗum malheureusement taw hokkani eɗen mbawi ɗum caggal kadi minen wonɓe toon ɓe heɗɓe hen ɓe holko woni hen ballal amen holko woni hen titonde amen holko woni hen tomtoreɗe amen ɗeɓen mbawi tumtodirde e moon beele ne wawa gasde. Donc nous en tant que enfant peul onon ɓiɓɓe fuutankoɓe kadi paamen Fouta wona enen fulɓe tan saabu Fouta o ne waɗi soninkoɓe ne waɗi jolfuɓe ne waɗi leƴƴi goɗɗi nde kadi Fouta ɗannanama leƴƴi goɗɗi ɗen koɗe men kono fof ko Fouta tan comment prenons nous en compte nga oɗo diversité mo ganduɗa beele ne hokko Fouta yitadade titonde wonde grâce à Fouta Info yencina nden diversité culturelle e nder Fouta ha moni kala wawa yiide hen hoore mum. Donc mboɗo wasi ɗum yen miijodo ɗum yen kalde ɗum yen dokkodiren haqqillaji yen darano ɗum saabu so tawi ɗum daranama ene jogui ko nafata Fouta so tawi on cebbinama ene jogui ko wallata Fouta saabu beele onon oɗon gona sababu Fouta no jogo rendo ngo ganduɗa ɓiɓɓe fuutankoɓe foof ene mbawi yitanade hen koye mumen soɓe jiiti hen koye mumen ɓe mbawa nafodirde. Eyyi Allah jarama on jarama on balli kam no fewi mi yetti on mi jaari on oɗo tamo dokkodirɗen ko ɗum en nafamin e wallami saabu en ma ɓeydam andede ɓiɓɓe leydi men moni kala gonduɗo yam emo wandani kam jaɓɗe ko walla mo jaɓani ko kalanmi ko foof ma andu holmin koko bami ande nde yimɓe mbawa arde yam so tawi mi anda kay koto wawa arde yam ɗum noon Allah jarama on balli kam e on fannu hande yo Allah yoɓoto moƴƴere. Allah jarama a jarama docteur Mamadou Dem woni ni amen weltare e rendude ma ɗiɗo heure kala hostodirde hen miijoji tawi tigui ko miijoji juɓɓuɗi ɗi ganduɗa ɗi belɗi heɗade ɓerde belɗi heɗade e hakkille tawi kadi enen deeƴi e hakkille. Allah jarama min beltanimama no fewi ko wiidema tan ya jokku golle dendagal fuutankoɓe kala enen mbima noon dendagal kadi Sénégal kala ene wima ya jokku golle tewno tigui emin keftinma dardema e jewte baɗɗe fayida ɗe mbatta tigui haaluji juɓɓuɗi haaluji ɗi ganduɗa ɗi tigui kala keeɗi ɗum ma andu tigui ko jendiyanke haalata par ce que Fouta Info kam mbasigi heedani hen caggal par ce que guila yewtere nde fuɗɗi fewde joni kala haalama tigui ne arta ha e jendiyankagal ngal min gandirma noon wadde ne Allah jarama min beltanimama no fewi ko wona ɗum ko eɗen jaaduno e Boubacar Baro en jettimo no fewi e programme o vraiment yuɓɓi fewi e dendagal kamɓe kala jagguɓe hen kamɓe kala ɓe jettama ko wona ɗum ko dente ɗe ganduɗa ɗe nana continue par ce que en keeɓi message uji kewɗi hollidde wonde kamɓe ɓena mbaɗa divisé golle ɗe no fewi
ha tenti noon e on mo ganduɗa ko ahiri wele dental ngal o jogui toon to gollere e on mo ganduɗa ko dental kabaruji men mo Mamadou Lo e dental ngal ganduɗa ngal ko holno pinirɗen tawi ardi ɗum ko Ablaye Moussa Kébé jayandiyanke mo Safina e dendagal dente ɗe kala hayso tawi jomumen kalani emin gandi par ce que Ceerno Sar kadi nani hen waɗa golle payidin en fewi dendagal dente ɗe o jogui o mona tigui tigui waɗa divisé golle ɗe toon ɗum noon Fouta Info yettiɓe kamɓe kala e Fouta Info kadi yetti dendagal wonɓe panel o tawi tigui tigui ne continue heɗade programme o no fewi no fewi Allah jarama on jarama ko musidɗo moon Ablaye Ndiaye mo Baraɓe Cekel en jetti bandiraɓe kala yo Allah hokku en walde dow jaam